يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha tegak honoma bodowinde Allah tejitago oborne daha tegak honoma bodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñayi windere feeñjayi ɓatake bindaɗo nasande nogase jeeɗiɗi mboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen kala en denti en mbi alhamdulillah en jetti Rahman banda men en dusodiri lewru ndu en gari ha ɗo heddi ko yarlodirde e yafodirde taw ko gonga e gonga moni kala yaafo goɗɗo yarlo ɗum taw kadi ko noon foti e muɗum anne jafotoɗo jaafoɗa gonga e gonga an jafnotoɗo wona gonga e gonga wasa wonde konngol aada tan rewi ɗo taw batte ɗeni ɗon ɗum noon firtani haydara yo Allah reen yo Allah jaɓanen golleji min moƴƴi ko tata kala yo Allah yaafo men ya rabbi ya rahman en calmini dendagal hettiyankoɓe kala en calmini moni kala ɗo woni sinno ko sago taw moni kala ene nana inde mum yettode mum e wuro mum e nokku ɗo woni ɗo keɗotoɗa aɗa welti aɗa weytiɗo anne kadi aɗa weltino goɗɗo min beltinma min beltinira inde ma kono ene wayno an keɗotoɗo so tawi calminali ɗi jettimama naati nofurma yo wontane kisale malal inchallah ko an haalda ya rabbi ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama wima bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ngan sanga garene jewte meɗen so haaji Allah rahmanu assalamu aleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار سلمتي ماما نغلتني ماما نفيوي نياغني ماما الله موجري ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ko mum won e ma en jetti Allah en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam
en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde en gardini e ɗin calminali tedduɗi urɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam. en calmini ceerno men alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi galle o kala, kono en calmini kaw khalilou mbayi galle o kala, ko ɗon calmimi guiƴam sehilam ceerno abdallah khalilou seydi mbayi. en calmini ha to kaw ahmed tidiane sakho en, kaw moustapha sakho. en calmini sohna salmata diako taw ko banu debbo gaynde diako, so jarama yo Allah yoɓi moƴƴere. en beltima no fewi kadi en beltima no fewi. bisimilla ma kadi. en calmini Hamad Idi Gueye taw ko musidɗo meɗen toon to Elbeuf. en calminimo no fewi. en calmini jinnaɓe ɓe, jinnaɗo men Baba Idi Gueye e jinnaɗo men Nene Gori Ba, Nene Hadja Gori Ba. en calminimo no fewi. en calmini dendi meɗen Bandel Diak, ñamo ñebbe ha haara, debbo moƴƴo, kanko e gayne Diako. alhamdulillah. ɗum noon jokke golle oɗon beltana e ko gonɗon e dow mum ko sonamo polɗon ala polon on banggue. en calmini Dawda Acca toon to Evo. en mbimo Seydi Thiam ko jaatigui meɗen, taw kadi ko tandiraɗo. en calminimo no fewi. en ñaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko. en calmini Ifra Diara to Awoyni, kanko e ɓiyi ko Abdoulaye Diara. en calmini bani men debbo guiɗo men sehil men biyeteɗo Oumou Ñalel toon to Mauritanie, kono en calmini nene makko no fewi. calmini jinnaɗo sohna Oumou. mawɗo men moƴƴo Tamara Ba, en calminimo no fewi. en calmini Alpha Dieng toon to Ndendori. en calmini mawɗo men moƴƴo Rugui Diallo toon to Ndendori. Younous Saw min calminima ha to Ndendori, kono min gartirma ɗo e Paris. ɗo gonɗa foof yo kisal Allah wonema. en gari ha to Soringo ɗon, calmini Baba Abou Bacca, Baba Idi Bacca, Baba Alassane Bacca. en ɗiɗo kala en calmini galle o ɓesgo kala. gorgol Fati Seydi Mbaye min calminima. gorgol Hawwa Seydi Sall min calminima. gorgol Habi Seydi Mbaye min calminima no fewi. galle o kala en calmini. en calmini galle tallanaɓe gorgol Fati Yayya. en calminimo no fewi. en mbimo Seydi Dia. en calmini Houley Acca Gorel Talla Bolal. en calmini Waare. en calmini kadi Nana. ɓe foof en calmini ɗumen. mi salmini denɗam sehilam Adama Alhassane Sy. en calminimo no fewi ɗon ɗo Soringo ɗo. en calmini Soringo naɓe foof ko alda e limtude. Abou Rouga mi salminima. Dara Rouga mi salminima. Abdoullahi Sall andiraɗo Abdoullahi Siyel mi salminima. en calmini Dialluɓe, kono en calmini jinnaɓe ɓe taweteɓe galle he kala. Ba Mamoudou Hatte mi salminima, kono mi salmini gorgol Siyel, gorgol Rouga. galle o kala en calmini ko alda e limtude. en calmini Soringo naɓe foof ko alda e limtude Seydi Sar. en duwanima julɓe to mbawi wonde kala e jokli windere nde. en beltanima kadi julɓe ɓe foof. en jetti Allah e ndeɗo moƴƴere nde Allah rufi e meɗen nduɗo leru korka. en calmini guiɗo men Samba Gangue, Samba Oumar Gangue, nawtetemo ko haɗo Bosiyaɓe, kono ko ɗon ɗo Lo Havre ɗo. en duwima habaru mo habri en. en duwima yo Allah wurno barkina, yo Allah newnu ko neere, yo Allah watmo guurowo, yo Allah watmo barkinɗo, yo Allah hokkumo yoga e ko rokkuno tokara makko. o wawa dañde foof, ngam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wino la ba'di nabiyyun wala rasul. caggalam annabi arata, nelaɗo arata. wadde tokara makko no jogino ɗum, wadde ɗum o heɓata, kono yoga kam e ko tokara makko jogino yo Allah ruf ɗum e makko.
o innirama annabi Yusuf. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yo Allah watmo Yusuf, yo Allah watmo guurowo, yo Allah watmo barkinɗo, yo Allah watmo iteteɗo. Min calminima, min calmini sohna Khadijatou Dia, min calmini bamum ɓiɗɗo o, min calmini kadi yummum ɓiɗɗo o, min bismima kadi koɗo o woni ɓiɗɗo o. Bismillah makko. Yo Allah heɓitomo, yo Allah jogomo, yo Allah renmo, yo Allah surmo, yo Allah darjinmo, yo Allah barkinmo. Barki annabi sallallahu alayhi wa sallam, barki ndu lewru, barki nde deftere Allah teddude. En calmini julɓe fof. Ɗum noon Seydi Sarr, mi artire ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou, yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi. ɓe calminɗa e dow inde mumen, en calmitima e dow ɗemɗe mabɓe, en calmini dendagal hettiyankoɓe kala. Enen kala en denti en dendi salamo yo wonanen kisal, o wonanen ɓural, o wonan men safara, o wonan men yajede, o wonan men nden ka ya rabbi ya rahman. O duwa mo duwanɗa oɗo bobo jibinaɗo inna wiya Yusuf, en mbi amina ya rabbi. En duwanima Alhaji Samba Gangi no mbiɗa ni e joom surmu e ɓiyum ɗo ɓe dañi o taniraɗo inniraɗo annabi Yusuf, ngam ɗi tarihaji nadde ƴiƴam mabɓe haɓe jiiɗi nde inde ngam rokkude ɗum ɓiyiɓe. Ko duwiɗa ko en mbi amina, alhamdulillah, yo Allah wurno barkina ya rabbi ya rahman. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, o ñalawma hande noon eɗen ciftora ɗo hen musidɗo guiɗo ɗoftunoɗo nde jayde Weltare TV, mo dande mum lumbi hen, mo dande mum ittanno stress, ittana stress ɓen hettiyankoɓe jayde Weltare TV, woni ceerno Ahmadou Ishaqa Kebe, koɗɗo e joomum joɗinoɗo toon to Lobbundu Ziguinchor, e kala kikiɗe ne tolnira kumpital mum e ngal kumpital. Hewɓe kay sene keɗo ene belto hen, ene ittano men stress nde tawno no rokkirta ni ene laaɓi, ene feewi, ene jalni, ene yaade jamanu. Ko ceerno jaydiyanke tumnuɗo ko heewi, tumnuɗo ko heewi, gardiɗo juma, ardi jama, jogui dental, laaɓi reedu, jogui gollal. Yo Allah yoɓ moƴƴere ya rabbi to gonɗa to. Min mbima yo Allah nanne aljanna illiyina ɗo porminta e ɗi sardiŋaji joɗɗi ya rabbi ya rahmanu. Min nawtuma ha to mbot, min calmina mawɗo galle o woni ceerno Mamadou Ishaqa Kebe e famille o e en ɗamɗam kala, kono kadi en calmini sohna Aminata Kebe ha ton to Ziguinchor. ɓesgu ceerno Ahmadou Ishaqa Kebe kala min calmini on. Yo Allah reenon, yo Allah suuron, yo Allah hisnon, yo Allah hisnon ya rabbi. ceerno Khalidou ɓe ko darinoɓe jayde Weltare, ɓiɓɓe fulɓe, kono kadi Siraji Diallo en jejjitamo, correspondant jayde Weltare TV, baɗɗo hen golle mantiniɗe no feewi no feewi no feewi no feewi, koɗɗo e joomum kañumne. ceerno Yousuf Ndongo min jejjitama, lumbinama e jayde Weltare TV, min duwono joom suduma Dieynaba Sow Badam, mi salminima, mi salmini ɓesgumo ko kala ɓe kala gonino e nder ndeɗo hen jayde Weltare TV. Dijja Sall, Khadijatou ɓe ene jeeya fuɗɗuɓe jayde nde, ono fof naate o ñalawma fof nana to aljanna illiyina. Kono ne kadi Aissata Sy, est ce que min duwima debbo mo cikitte, min nannima nder welede Allah e ma, an e dendagal maɓe julɓe ɓeɗo fof lumbinama e nder jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, woɗɓe e woɗɓe ne nder. Kono kadi ceerno Khalidou Diop ha ton to Djoum, joom duɗal Cheikh Omarul Fouti Tall, est ce que min duwima ceerno jangguinowo Qur'anil Karim ngana koɗɗo e joomum, min duwima. En mbaɗi duwa o foof no ceerno Sy, gorko mo walalde tawiteɗo hande ɗon ɗo Djoum ɗo. ceerno Haali Abdoullahi Sy, dendagal ruttiɓe jomumen julɓe pap naate oɗo ñalawma hande, kamɓe teddinira ɗum. ceerno Haali Abdoullahi Sy, gonɗen koye annabi Yunus, gaynako o haali ko haali ko, ɓe jeddi ɗum, o yaltini seede makko ngol dammuwol, o huccite dammuwol ngol, o wi seedam nani, mi yi'i
Yunus bun Matta. Ceerno Khalid bismillah maɗa. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah yo kisal Allah e ndenka mum e udditare mum e yajede mum won e ma. Yo Allah suure, yo Allah reene, yo Allah moƴƴane, yo Allah fewnane gurdam ɗam fof. E jarama no feewi. En jetti Allah, Allah baɗanɗo en ndeɗo moƴƴere wawde artude ɗo addande bandiraɓe meɗen ko gonoɗen addandeɓe, ko yowiti e jewte annabaɓe men ɓennuɓe, gurdameje mabɓe no ɓe gurduno. En juuli e nulaɗo makko kanko Allah sallallahu alayhi wa sallam, mo ganduɗa ko kanko ɓuuri dendagal ko ɓuuri e ɓurɗo kala. Weltanimama Seydi Sarr, ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen. ɗo ngol ɗo dammuwol alhamdulillah, to gaynako o darni ngol ɗo dammuwol, yo dammuwol ngol seedo, yo dammuwol ngol seedo, alhamdulillah, yo dammuwol ngol seedo. Ko haali ko mbete ko gonga walla wona gonga. Dammol ngol Allah haalni ngol fa an ɗagaha Allahu ta'ala, Allah haalni dammuwol ngol wonde Yunus ene wuuri. Dammol ngol sawtini konngol no neɗɗo haaldata ne yimɓe ɓe ene keɗi. Seydi Sarr ko hunde hawnide no feewi. Ngol haali ha yimɓe ɓe nani. Dammol ngol wi ala haɗani ɗon ni. Aha sibi min kaldo e mon min ngol ɗo dammuwol Yunus yari e yam kosam. Ko haali ko ko gonga, ko Yunus ari toon. Yunus no wuuri kadi ko ɓuri labde e ko jimmi settade ni, min dammol ngol ɗo kaldo e mon Yunus yari e yam kosam. Gandon ɗum Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha jokken golle. So an wonno holno mbatta, a jaɓata walla a jaɓata? Ceerno Khalidou ɗo kay ɗo kala mo jaɓani ni wonata ko malkisaɗo, sabu ko fotino dammuwol ko mumantewel haalata, Allah rokka ɗum emgal haalde no neɗɗo ni, neɗɗo daro yedda ɗum ɗo wonata neɗɗo malaɗo. Neɗɗo malaɗo ko neɗɗo jaɓowo, nanowo, ko nanni ko faama, ko nannaki ko wasa jabde. Sabu eɗen jogui woni yimɓe hay ko nanni ko ɓe jaɓata, ɓe jaɓat tan koko nannaki ko, beele ngam wattude nokkom jeddi sifa majjinde gonga walla majjinde gandal walla majjinde neɗɗo ko yiɗi haalde. Est ce que Seydi Sy Allah eɓe moƴƴere, sabu oɗo annabi Yunus ko heewi ene jangge makko. Ceerno Khalid wonɗo leɗo won hay ladde kañum gotan lelo wayno nanowo dande ni, an ummo hiiri ummo hot jirñiɗa aɗa mbata yiide haydara ko Allah nelo kullon tan e nodduma ne kaldayma ummo hot. Walla moƴƴuɓe wonnoɓe leydi ndi ene jeehi jiiɗa faabadema, Allah rewna ɗum ɗemɗe e ɓiɓɓe adama en ene kalda e maɗa. Heddotoon ɗum ɗo fof ko tan joni ko malaɗo yo micco beele wonta e lawol peewal. Ceerno Haali Abdoullahi Sy eɗen jaaha toon to Mauritanie, tawen toon sohna wonni pen debbo jeyaɗo to Ɗalhaya, tawiteɗo hande to Nouakchott. Sohna wonni pen min calminima, min joorima, min calmini joom galle ma e ɓesguma e enɗamma e dendagal koreji mon kala. Mbiyo Allah hisne renma danduma, kala kulɗa yo Allah dande ya rabbi ya rahmanu. Alhamdulillah, ndeɗo julde kam mi holti, sabu ko yettude Allah mbasiŋeji joɗɗi baɗɗi fayida
belɗi liggude dande yettima junggam yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi ya rahman tene foti am net mbaɗa tan kono ƴettuɗomi misir ni Allah alhamdulillah yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini Ahmadou Bari Pullo an jeeyi sababu o mi salminima mi salmini dendagal dinguiɗe ɗe kala ɗo ɓenninta mi salmini radio Jowol no woruno Amadou Touré Koumbali mi salmini on mi juurima on en calmini ceerno Demba Wan ekkiyanke bindol kono mbiyimi ko ekkitowo bindi wonande yimɓe gorko moƴƴo laaɓɗo reedu ñamowo ñebbe ha tonto Jowol min calmini min juurimama ceerno Khalid Abdoullahi Sy so min mi jaɓat dammuwol haali ha haali ni ko min yarnimo kosam yimɓe putini guite holko ɓe mbi ceerno Khalid salmitimama lawol gongol Seydou Sarr en calminiɗo mawɗo men moƴƴo hono mawɗo men Tamara Amadou Ba ko ɗon calminɗen Ahmadou Diallo en calmini demɓe ɓe e kamɓe fof tan en calmini Aminata Jumannere to Meydous e hoddire Allah noon nde o haali ɗum o gasni tan Seydou Sarr yimɓe ɓe gomdinimo kanko gaynako o caggal dammuwol makko ngol ɗo settima ko nanɗen ko ɓe pellito noon ɓe mbi joni min jiiɗi ko min jaltida e ma min jaada e ma minen e lamɗo o jaaden e nokku mo mbiɗa Yunus nen toon o min jiyama ko ɗum woni ko min cohli ɗum woni ko min jiiɗi joni o wiɓe baasi ala bisimilla moon so tawi on keblima tan eɗen mbawi yaadude caɗele ngala hen min banggam ɓe pellito noon yaadude e gaynako o tawayde Yunus to gaynako o woppi Yunus to ladde lamɗo naati fewnitima ɓornima conci mum yalti tawi yimɓe mum ɓe pelliti yaade ɓe tawya Yunus ladde ɓe gari aɓe jaada e makko kanko gaynako o haɓe namdomo namde aɓe jewtida e makko aɓe keppi koɓe jettoto ngam yiide Yunus ɓe jiiramo guite makko ɓe kalda e makko ɓe jeehi ha ɓe tawi Yunus ne dari hade mabɓe yettade ɓe coynimo to omo dari to dari ɗo noon o woni ko e julde gaynako wiɓe ay mo darton ɗo to ne dari o ɓe mbimo eyyi oy ko kanko woni ɗo ɓe mbi ko kanko woni ɗo o wiya ha ko kanko woni ɗo ɓe gari haɓe jettimo ɓe tawi omo dari omo juula ɓe tawi omo dari omo juula ɓe padimo ha o gasni julde o yimmi o dari o huccite mabɓe ɗo taɓoto seeɗa ɗo tan yimɓe ɓe ngari kala ɗo yaɓɓi ene kocca leydi ndi o yaɓɓi ndi less koyɗe makko ɓe kocca ndin leydi ɓe mbaɗa e dow koye mabɓe ɓe dufa e koye mabɓe leydi ndi ɗum noon Seydou Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou ene haani garɗo noddimon faade Allah on calima on piiɗimo haaɗeɓe maayde arti kadi noddi on faade Allah on piiɗum on coki ɗum balɗe 50 kaso on tawine yaaji ene feewi ñaamde ene uuri ne waɗi fayida on jaltini ɗum fodnimon lebte ɗe ngari hawon jiiri guite mon kañum seyɗani Iblis naate mum yeehi liingu moɗi ɗum waɗi toon ko waɗi ko yalti Allah safri ha selli ceerno oɗo henna yimɓe gandi koye Allah wonti o kay ne jari momade koyɗe mum est ce que ko woni Allah ko ene weeɓi andude ko wona Allah ko ene weeɓi andude kala ko wona Allah neɗɗo yore hen to kala ko woni Allah jab
ɓuri sadde ɗum fof ko jabde ɓuri sadde ɗum fof ko jabde won juulowo mo jaɓani won korɗo mo jaɓani won dewowo Allah mo jaɓani heddono ko aada o tawi nena baba mbaɗa mo waɗa kono o jaɓani saabu gonɗinani saabu ko Allah wi ko kala o watta heddoto noon ko so juulani so maayi o mandi hay goto mematamo so hoorani o ñiŋete o waɗa tan ko guete yimɓe kono waɗirani ngam Allah ne yiyamo ɓen ne gooti yo Allah ren ceerno Khalidou en calmini Yaya Demba Ndiaye walla mbiyen mo Yaya Fimbo jeyaɗo tan to Fimbo noon e tawi nder leydi Mauritanie waɗɗani lappol palol dane maayo taweteɗo to Pointe Noire leydi Congo kono hande tawete to leydi Mawo woni Sine min calmini Hin Jinping yo Allah ren yo Allah dandu ani miñi en e mawni en e joom surma e ɓesguma e kalɗo gonɗa yo Allah ren suura Rahmatullahi Gueye ha ton to Italie yimmum sukaɓe yimmum almuɓe yimmum baydaji jiɗɗo Qur'ana jiɗɗo tabara yimmum tabara kallesi jiɗɗo janngu ɗum no feewi min calmini tabara kane joom galle ma kala e dendagal ɓesguma kala yo Allah renon ko heewi ceerno Khalidou gonnoɗo e reedu lingu hande nana e leydi ndi ruɓa yimɓe ne momo ne barkinoro pele mum holko ɓe mbiɗon Yunusa Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere a jarama en calmini ɗo ceerno Ahmadou Talla e cuddiɗo mum Seydi Dia en calmini ɗo ceerno Ahmadou Diago e cuddiɗo mum ko ɗon calminɗen ceerno Mamadou Anne e mawni men sohna Hawwa Sy e ɓesgu o kala en calmini ceerno Diara ɗon ɗo Chersi ɗo e hoddira Allah Seydi Sarr kamɓe yimɓe ɓe salinoɓe Yunus ɓe ɓe gadduɗa ko joni kañumen gaddi Yunus caggal nani Yunus nani caggal wuuro ene wondi e baali taw ko baali ɗi ko gaynako mo neli o jeyɗi ɓe gari ɓe tawimo ɗon ɓe batti ƴettude leydi teppere makko eɓe mbaɗa e dow koye mabɓe ɓe mbiya ɓe goni koye barkinorademo kanko Yunus ɓe calmodiri e makko ɓe mbi Yunus ko an woni ɗo o wi ha ko min woni ɗo ɓe mbimo est ce que Allah dene hawni min beltima yoɗo ñalawma de gandumi ala fof ɗo min jiilakima ala fof ɗo min jiilakima caggal ɗum noon kanko Yunus ɓe gasni salmodirde o felliti yaadude e maɓɓe to wuro to o felliti yaadude e maɓɓe to wuro to o yaadi e maɓɓe haɓe jetti wuro ninuwa ngo o hesɗitani ɓe o hesɗitini l'islam maɓɓe kamɓe fof ɓe gari goto fof hesɗitini ɓe gomɗini nelal makko ngal Allah nelimo e maɓɓe ɗum waɗi o ari o tawi wuro ngo ɓeydima yimɓe ɗon woni ɗo Allah wiyata e Qur'ana wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun nde o arti nde koɓe 100,000 fittandu wiyama e 70,000 kadi aw yaziduna o ko 70,000 woni ko joofa ɗum kamɓe fof ɓe gari ɓe jaɓimo o ñibdi e maɓɓe omo rewda e maɓɓe Allah kala konngol ngol o liɓi ko eyi tan jeddi ngala hankadi noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou yo Allah reene yo Allah hisne yo Allah moƴƴane yo Allah yaññane yo Allah kadi nurɗin gandal ngal ya rabbi ya rahmanu ngo facciro e ngo firo e ngo wittu ngo lowatta e noppi yimɓe e ɓe ŋoŋoɓe pirte guite
woto mbaɗi ɗum tan no kom poɗɗe ɗoygol ni puɗɗoɗon tan ha ɓoya gono e gonte ha ɓoya kadi duttina kadi gona e gonte gonɗa koye warde taw fin keɗoɗa ma dañ hen kede naftuma ceerno Khalidou yo Allah renen alhamdulillah ceerno Khalidou ɓe jaɓɓimamamo ɓe urnimamamo ɓe ɓuucimamamo ɓe jaadema ko to ninowa o hesɗitini kadi nelal ɗon e moƴƴi yimɓe kala sa ɓe kestitina diine mabɓe ɓe kestitina de mabɓe Allah ɓe kestitina tuububuyaji mabɓe faade Allah neɗɗo e kala saaha ya joɗɗa yeeso ganduɗo kestitina fatiha ma o saabu juulu ngu woni kala ñanden ceerno Khalidou a haali ɗum ɓayde ko juulu ngu woni kala ya joɗɗa kestitina ƴeewa fatiha o no jangguirtani beele ko noon beele nanguirta e koppi ni ko ni beele no cujjirta ni ko ni beele saaha ko ñumbotoɗa ko ni beele saaha no mbaɗirta ni ko ni neɗɗo yo toppito laɓɓinde diine mum nde tawno ko ɗum woni andude Allah ko adi nde aɗa rewamo andumo nayewu foof haɗatama fewniddema tawno to paɗato to ɓurta ɓoyoyde so haaji Allah rahman Allah ren ceerno Khalidou en calmiɗo hen kayi meɗen kawal Hassane Khalidou Ba gorko bittowo no fewi ni rawane omo taweteno toon to Baytul Miqdas Israila e Palestine Baytul Laham watta wittoji makko ɗo jifuji ɗi e kala ko kalten ɗo henno ko pop omo rewindi no fewi ko ɓooyani ko o iwi toon to leydi Égypte o yeehi ha e tule kewɗe no fewi o yeehi ha ɗo annabi Yusufa wonno ɗo o yeehi kadi ha ɗo annabi Moussa arno ɗo o yeehi e nokkuji kewɗi nde tawno annabaɓe hewɓe ndewi to Égypte ɗo ko leydi mawdi nde Allah haale Qur'anil Karim o ari hawo jiime batte Fir'auna no Allah wirno e Qur'ana mami accumo ɗo ha wonana hawnide mantinide ɓen aryoɓe caggal ma laatima tigui ɗum noon Alhassane Khalidou Ba astronaute mawɗo gando weeyo gando koode gando nangue ɓeto wango fayida kumpitiɗo ɗin fannuji min nawtuma ha to tagu talla tawta toon leydi France ɗon calminɗen jinnaɗo men sohna Maymouna Djiby Ba e dendagal enɗam tagu talanaɓe kala dow inde moon ceerno Haali Abdoulaye Sy est ce que mo Allah rokki yo yimɓe jab sa jaɓani jaɓoya seyɗane o arti caggal mbadiji mabɓe garti ko Iblis waɗi ceerno Khalidou mi salmitimama Seydi Sarr lawol gongol mi ñaganimama Allah moƴƴere caggal ɗum Allah artiri e mabɓe mbadiji mabɓe caggal ɗum Iblisa kuɗaɗo o en calmini ɗo ceerno Samba Gange e galle mum en calmini ceerno Baya Thiam e galle mum ceerno Sharif Mbodj e galle mum Sira Gako Banam Debbo ceerno Oumar Diary kamɓe fof en calminiɓe caggal ɗum Iblisa o sinki o mbadini mbadi gaynako o ñari ñarungal neɗɗo gaynowo kanko Iblisa no gaynako wattani ha kala jiiɗomo tan wiya o ko gaynako kanko Iblisa o waɗi noon nde o jogui mbadi gaynako o ari e annabi Yunus to annabi Yunus woni to o ari toon nde o yetti toon Yunus tinani ko kewi caggal muɗum o tawi Yunus ene wondi e yimɓe mum o tawi Yunus ene wondi e galle mum kono Yunus en gonoyi ko dow kaaƴe keɓi toon jooɗi kañum e kala ɓe wonduno tuggi e ɓesgu mum cuddiɗo mum e yimɓe ɓe ganduɗa geggino nde e gas nde jaade e makko caggal Allah nelimo o ari noon o salminiɓe kanko Iblisa o salmini Yunus e galle muɗum Yunus heɓɓiti wimo min ayna jiita ya ra'i holto gummiɗa e hema gaynako hol banggue mo gummoriɗa
Yunus heptinani mo qal min qaryati Ninuwa oy min gummimi ko wuro wiyetengo Ninuwa ngo aɗa andi Iblisa wonnon ko kuɗaɗo ala ko majji ari ko habrudemo ko kewi ko Iblisa wimo min gummimi ko wuro wiyetengo Ninuwa ko Ninuwa gummiɗa o wi aha ko Ninuwa Yunus heɓɓitimo joni holi alhaali yimɓe Ninuwa an kam ɓaɗa ko toon gummiɗa habaru mabɓe kam no wayi holko ganduɗa e mabɓe Iblisa wi aha wonko ganduɗo hen kay ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken gol ceerno Khalidou Iblis ko mboros Iblis ko mboros Iblis ko diabète Iblis ko cancer Iblis ko sida Iblis so naate ƴiƴam ma tan a hoyi accatama so wona mayiɗa sabu ɗi mborosaji ñabbuji so naate ƴiƴam neɗɗo ko poɗɗe tan jogorma ha maya Iblis ne ko mboros so hesi ɓoodi ha heeɓi ndima e nder ƴiƴam ma beele o yaltade ko ma dokka hoorema Allah temedere dow temedere sabu hewɓe nanɗo hande ene mbiya ko dabraɓe takka kaari walla takka ɗum ko Iblis hewɓe nanɗo hen hande eɓɓina tan mbiya min noon elle kaari yiɗa kam min elle ko naggam tan batta ɗum gonga batta on masination gonga Iblis homtima woni yimɓe kutotto ko masination a masina tan mbiya ɗum de ko gonga tan batta ɗum gonga tan tikka nanga hoorema ha ɓoye gonɗina ko nanta e noppi ma ko gonɗina ko lallata e ɓernde ma ko ha mbatta kaari ko gañoma ayi keeda banggue sa heedi banggue kaari accuma keeda banggue joñoɗa heddo ɓernde ma ne muusa aɗa haaɓa aɗa looɓa aɗa luuka aɗa wulla aɗa ande hoorema taw ko seyɗade loo e maɗa ayeji mbaɗema leɗɗe mbaɗema haalisaji mbaɗema gueɗe fof mbaɗema ala ko nafata haydara so wona artirde hooremi Allah lawƴina ɓernde mum artirde hoorema e Allah tan lawƴa ɓernde ma Allah moƴƴanma sa wayani noon seyɗade leptuma e aduna ma kala ene yaaha ha joni wontoya haaside ɗum jibinta haasidagal walla jibina gañgu yo Allah dandu en hen ceerno Khalidou en calmiɗo hen ceerno Mamadou Ba ha toon to leydi France min nawtuma to Italie mi salmini sokhna Hawwa Ba joom suudu maɗa mi salmini ceerno Boubacara Ba kami joom suudu mum Adama Ba Moussa Ba kono mi salmini bani men debbo sokhna Aissata Ba mi nawtuma ha to Wulum Kali ene tawi nder ɓundu kono mi nawtomon ha to Gurel Ndiaye waɗɗani Tambacounda yo Allah reen on ya rabbi ya rahmanu lobbude duwenaɓe ceerno Khalid ketto yewtere nde no feewi Oumar Sall guiɗo min calminima min calmini dendagal denteɗe foof min calmini en ɗamɗam foof mi salmini ɓesgo Oumar Sall guiɗo dusdiɗo guila hanki taw hande arani ceerno Khalid Abdoulaye Sy Iblis ko mboros no mbiɗen ni sonatema a dañi haaju Iblis haali ko haali ko holko annabi Yunus wimo mi salmitimama Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ka mum won e maɗa en beltanima Allah no feewi en calmini Habi Kala Jew en calmini Dundu naaɓe fof en calmini Mariam Mamad Demba Seydi Diop toon to Mauritanie mo ganduɗa ko kañum woni mawɗo catal men ketgal tongal e hoddira Allah Seydi Sarr ko ni o yitiri ɓiyi ko oɗo on woniɗo makko ɗo ha woni dumunna seeɗa kadi Allah addi gorko goɗɗo on wimo e hima annabi Allah min de mboɗo wonno e ladde mbeɗa yaaha ɗo jahami e ladde ɗo noon jiimi boy ɗo jiimi boy ɗo noon cukalel ene waɗɗi e keesi boy o ene taaɓo cukalel ngel ne waɗɗi e dow keesi ki cukalel ngel noon jondam aduna kam ko ɓammi yiide ko mi meeɗa yiide hono maggel
qala Yunus hadha waladi Yunus wi aha ngel cukalel de ko ɓinguelam kadi mi wondiri mi wondiri jomum Ibrahima o cukalel kalɗa joni ngel ko ɓinguelam aɗa wawi addandemi ngel o yeehi o addi cukalel ngel yetti tan jaɓɓi bamum no oto jaɓɓorino bamum ni ɗum waɗi o yiiti sukaɓe ɗiɗoɓe nde o yiiti sukaɓe ɗiɗoɓe o heddori noon kadi ha woni dumunna nde woni dumunna juɗɗo tan waji goto ari e makko kanko annabi Yunus on wi yehima annabi Allah min de komi julanke komi julotoɗo komi coodowo mbaɗa yeyta mi yaltino ɗo noon mboɗo yiɗi ƴettude laana wonɗo jahanmi yaade sodoyde bagasuji hade mi yettade ndiyam ɗam noon kelmi ko banggue jeeri ga ha jiimi debbo goto debbo o goram omo nandi e bemɗo o wi noon ko ɗemnoɗo yoolade e nder ndiyam gila o yalti ko ɗo o woni in nangumomi gartirmomi galle jinnomi noon ko humpitade habaru makko an kam ka annabi Allah Allah ƴellitima e ma nokkuji kewɗi omo haalanma gueɗe kewɗe so ko ganduɗa hen ɗum noon Seydi Sarr kongol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou annabi Yunus woni doganteɗo ngam gandal makko e birnidi makko aɗa andi kala saaha yimɓe waɓi ɗon nde peeña e rendo men wi wuro tel won peñƴo toon ko jiyo birnidi ko cafro ko mima woni yimɓe dogana ɗum wonɗo jinnaɗo majjodiri e ɓiɗɗo wonɗo ɓiɗɗo majjodiri e jinnaɗo wonɗo joom suudu joom galle mo majjiri ɗum wonɗo joom galle joom suudu majjiri ɗum moni kala yo Allah holliti ya rabbi ɓe laahtoɓe ɓiɓɓe mumen ene jiilo jiitani duuɓe kitale yo Allah holliti ya rabbi tawne wuuri ɓe yaaɓe gartani yo Allah artir ya rabbi ya rahman moni kala nana yiilo nde tawno ɗen gandi ko annabi Yunus hemno ko galle jomum sarato sannana ñande kala so wiyama jango waɗi ɗo kulol waɗi ɓe mbiyam porté dispari tan ko majjuɓe gandaka to jeehi joomum wilat doga yaaha wontoya banggue goɗɗo ha woɗɗo hocca wiya ellen jeyami ko nokku kaari walla befte yejjirniɗo wonno foof ene woodi ma joom totte psychologue ene haalda e mum ha wooda no waati ɗe gueɗe kala gueɗe poɗɗe wattede hakkille no fewi no fewi no fewi en calmini Hamidou Ndiaye ha to Kuñakari ɗon jeeyeten ha to tata Cheikh Oumarul Foutiyou Tall tawen ɗon Hamidou Darame sakke moƴƴo min calminima Amadou Diop gawlo ɓalejo haalirde Kidira min calminima jokkorɗe radio ji men pop min calmini koddanene Abouba ha toon to leydi Gambia min calminima nonne kadi Amadou Sambalo to Madina Gounas en calmini dendagal haalirde Daka FM kala ko ɗon calminɗen musidɗo men guiɗeleñol min calminima Seydi Camara joom jewte baɗɗe fayida min calminima no fewi no fewi wona seeɗa min calmini haalirde nde kala en calmini kala kufɗe ɗe kalirɗe ɗo wawi wonde kala en jetti ɗum en jaari ɗum ceerno Khalid ko noonne kadi sohna Zeynabou Thioub jinnaɗo moƴƴo tedduɗo ha toon to mairie min calmini mi salmini gallo e ɓesgu o foof min calmini dendagal enɗam ɗam foof min nawtuma ha to Darel Barka ɗon calminɗen enɗam ceerno Boubacara Gaye kala to Darel Barka ɗo kono kadi e jinnaɗo tedduɗo moƴƴo o sohna Hadja Binta Diary Tall mi nawtuma ha to gollere golli Boɓel Saare taweteɗo hande e cufgal ñebbe e ɗe kolade min calmini mi salmini galle o e en ɗamɗam e ɓesgu o fof min juurima ceerno Khalidou Abdoulaye Sy annabi Yunus woni doganteɗo yimɓe e kon cukalon holno yaari hayti oɗo debbo ceerno Khalid no yitir ɗum mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini Baba Sildou Mbodj en calmini Baba Demba Diallo Oumou Ba a salminama
kono en calmini kaw Yahya Seydi Ba, en calmini kaw Seydou Seydi Sy. aɗa andi Seydi Sar sa yi eɓe gadda sukaɓe ɓe eɓe kalnamo kanko annabi Yunus wona hay hunde, ko kanko woni annabi, ko kanko woni nulaɗo e on ɗon saaha. ɓayde noon ko kanko nula, ɓayde noon ko kanko woni nulaɗo e on ɗon saaha, ala e sago. ɓe dañi ko gadduɗa ko ene haawiɓe ɓe kocci aɓe mofti konɗon cukalon, kanko Allah ne ƴellito e makko ene haalanamo ko heewi ko ganduɗa ko yimɓe ɓe dañata ɗum. kamɓe ɗe ɓayde ko noon a hocci a addi a mofti aɗa wondi hen, a yi mo ganduɗa Allah ene udditana ɗum gueɗe kewɗe ne anda taw wona janggude wona hay hunde, gara kalana ɗum mbete so wonko Allah holli ɗum hen, so wonko faami hen joni haalanma, so ala ko faami hen joni haalnoyma kala ko Allah holli ɗum ɗo e balɗe. ko ɗum addaniɓe arde ɓe kalana Yunus, kala koccuɗo hunde haalnamo ene wawi Allah ƴellito e Yunus fammina ɗum ɗum ɗo ko ɗum e ɗum e ɗum, walla o ko to jeeya Yunus haalnaɓe ɓe mbawa nawtude sukaɓeɓe to jeeyato. ko ɗum woni sababu eɓe kalana Yunus ko way noon. joni noon cukalon ɗiɗon kon ko Yunus jibini kon, caggal ɗum noon oɗo kadi ko julotoɗo, ko coodowo bagasuji ene yeyta, ko neɗɗo commerçant, o yeehi to Yunus kankone o haali kaɗo haala, o yimi hocci on debbo gila koccumomi noon mbeɗomi moftimo mi anda to jeeya, an kam ka annabi Allah aɗa ƴelliti yoga e mbirnidi ndi Allah hollanma ko hollata yimɓe heddiɓe. wasata Allah holluma mbirnidi oɗo debbo mi nawatamo to jeeya min nene. waɗi Yunus wi hadihi zawjati wa rabbu Ibrahim, o wi o mo kalɗa ɗo ko joom suudam, mi wondiri jeyɗo annabi Ibrahima o. ɗum waɗi on yeehi addi cuddiɗo o yimo tan kañumne mabɓi e makko. ɗum waɗi Allah artiranimo galle makko ha timmi kanko annabi Yunus hono dani. ɗum ɗo ko Allah tan wawi wadde ni. ɗo noon Seydi Sar ko ɗo yewtere men haadata hande, so Allah hokki en hawrude e janggo inchallahu taala jokken Yunus. oɗon jarlo oɗon jaafo en calmini julɗo foof ɗo wawi wonde e jokli windere nde, en beltanima Allah e ndeɗo feccere nde o fecci en. julɓe jetten Allah, jetten Allah kadi jone ɗen kala ko Allah waɗani en yo yon en. julɗo de hade makko wonde julɗo timmuɗo mawo jaɓana Allah nder e bowal, mawo jaɓana Allah kala ko Allah waɗanimo, ko Allah waɗanimo ko so hunde weldemo, ko Allah waɗanimo ko so hunde nde welanimo, ma o jaɓa ɗen ɗon gueɗe o wona julɗo timmuɗo. julɗo sa huccite jomiraɗo mbiyata ko mboɗomi jomam, sa yiɗi waɗam galo, sa yiɗi waɗam basɗo, jomam mbeɗomi, sa yiɗi sellinam, sa yiɗi ñawnam, jomam mbeɗomi, sa yiɗi wurnam, sa yiɗi waram. ɗum ɗo woni wonde jeeyaɗal. kala ko Allah fawi ema noon jaɓa, ganda kala ɗo tolniɗa. won jeeɓowoma ene wiya so kañum dañño ko dañƴa ko. ɗum waɗi ɗo neɗɗo foti yettirde Allah ɗo ne heewi, ɗo jibinaɗa ɗo aɗa wuuri ɗacceɗa aɗa wuuri, won giƴe nawaɗo rute jomiraɗo Allah ɗaccuma ɗo, wona tinnare ma ko moƴƴere Allah e ma tan. so ɗacceɗa aɗa wuuri ɗo Allah hokkuma cellal ɗo celluɗa aɗa yaha aɗa waɗa ko welma ɗo, won mo sellani ne leeli ala ko wawani hoore mum. ayi ɗo aɗa foti yettirde Allah ɗo
sa yalti galle mon tan ma futtu e neɗɗo mo ala juuɗe an aɗa jogii juuɗe aɗa wawi gollande hoore ma ko jiɗɗa oɗo so wona ko waɗana wawa sa jokki yaade potta e mo ala guite ko ma ɗowe an a ɗowetake aɗa wawi nawde hoore ma to jiɗɗa hen foof sa ɓenni yeeso potta e neɗɗo mo ala koyɗe ko ma waɗe e pousse ne poussé an a poussatake aɗa jogui koyɗe aɗa wawi yiyade ceerno yetto Allah sa fini aɗa jogui ko mbaɗɗa bottari wonmo ganduɗa o finaɗo o anda holko jogoɗo wottade hande an aɗa lemmini fodde lewru ɗo e lewru ndu mayde aɗa jogui ko ñamɗa ceerno yetto Allah ko ɓuuri mawnude ko Allah tagui hono ma goɗɗo pelle ɗiɗi gona e aduna he fedde Allah e fedde Iblis Allah ƴettuma o nannuma e fedde makko wona tinnare ma wona mbawka ma hono ma enne ngoodi Allah weddoyiɓe koye fedde Iblis ɗum waɗi ɗo neɗɗo foti yettirde Allah ɗo ne heewi juulɗo ɓay tan ka Allah taguima o waɗima juulɗo an a dañi foof ala ko ka dañani sa faami wadde eɗen ŋakkira yettude Allah jetten Allah no feewi sen cohli hunde eɗen mbawi joɗade ɗo lewru eɗen ñaago Allah hokkam ɗum kono ñande dañƴande ñande hen nattata walde joɗade mbattata ko harde aɗa foti joɗade hono ko joɗinoɗa aɗa ñaago Allah ko kay aɗa wiya Allah a jarama kono ala ɓa tan a heeɓi timmi moƴƴi ceerno jetten Allah beeleɗen golle Allah ɗe Allah waɗanta en oɗon jarlo oɗon jaafo ɗum noon Seydi Sarr mi duwonima mi ñaaguimama du'aw yo Allah hokku en hawde e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kala ko moroka ɓural kolle sabore ɓorodo minne ala e Allah a jarama ceerno Haali Abdoulaye Sy Allah yoɓe moƴƴere ɗo jofnirɗa ɗo hen neɗɗo ene wawi joɗade lewru lebbi ɗiɗi ene ñaago Allah tan Allah wannam ni so Allah rokkimo wonata joganade temps Allah o faye haajuji makko wonata hay rewde Allah wonata hay jooɗa ni wiide Allah jarama wayi tan kono neɗɗo rewayma ne ñaagoma guitta nelda ɗum so tiirima hay nodduma wima mi heeɓi wiyatama sa neldi neɗɗo hunde hay so heeɓi muɗa mukko tan deeƴa wiyatama heeɓini ko ɓuurede yewte ɗum noon ko neɗɗo ene hawni neɗɗo ceerno yo Allah reeno yo Allah suuro kono neɗɗo ni ko neɗɗo ene hulɓini tan ceerno ko hulɓinede tan ko neɗɗo wona rewandu ladde yo wona maayde wona rafi ko neɗɗo tan hulɓini saabu ko neɗɗo woni rafi ko neɗɗo woni boros ko neɗɗo bonnata neɗɗo ko neɗɗo wawi taynude neɗɗo yo Allah reeno en suura en ɓeydana en jaam yo Allah rokku men yiɗodirde pawodiren e pele moƴƴe moni kala anda place mum yiɗana goɗɗo o moƴƴere en calminiɗo hen deedi men Dede Haji Yaya mi salmini dendagal dental yiɓɓe Sar Abdoulaye Sarr taweteɓe dignal ngal foof e dow indema hay goto hen mi accani sohna Maymuna Thioubbo mi salminima mi jorimama mi salmini dental yiɓɓe Sar Abdoulaye Sarr e dow indema hay goto mi accani toon e gardugol ceerno Ousmane Ly Saydou Diallo mi salminima ha toɓɓulon kaaƴe mi salmini dendagal wonɓe dental yiɓɓe Sar Abdoulaye Sarr e dow indema hay goto mi ɗaccani kono ne kadi bandiraɗo debbo tedduɗo sohna Aminata Guissé min calminima ha ton to Mauritanie min calmini dendagal weyndu Bosiyaɓe naaɓe kala e dendagal taweteɓe dental yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr ceerno Haali Abdoulaye Sy min calminiɓe ceerno Mamadou Boubou Ba gorko mo Fassou mi salminima mi salmini dendagal taweteɓe dental yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr mi nawtuma to Luwanda Angola e dow indema en calminiɓe kamɓe kala Mokhtar Wagne esum sohna Falimata Sy debbo mo calgu mi salminima mi salmini ɓesguma foof kono Mokhtar mi salminima mi salmini joom suuduma e ɓesguma mi salmini dendagal taweteɓe dental yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr kala mi juurima ɗumen hay goto mi ɗaccani dental yiɗɓe ceerno Haali Abdoulaye Sy to Mauritanie e gaddugol sohna Hadja Mariama Demba Diop min calmini mi salmini dendagal taweteɓe kala
e dental yiɓe ceerno Khalid Abdoulaye Sy to France min ndewni calminalli kala e dow inde sohna Hawa Konté e dendagal dente ɗe ɗo mbawi wonde kala e dinguirɗe tinde eɗen tinani kala kono kadi Haby Thiam debbo mo jolfu mi nawtuma ha toon to Mali mi salmini ceerno Abdoul Kadiri dental men dental yiɓɓe Sarr e dendagal kala nonne kadi sohna Binta de mi salminima dendam mi salmini dendagal sohnaɓe tawteɓe dingal ngal fof mi juurima ɗumen hay goto mi ɗaccani dental yiɓɓe kabaruji e yiɗɓe jewte buuɗal yurmede kala banda men on jarama yo Allah yo moƴƴere ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sall Abdoullahi Sarr gorko mo dulmaji ene duusodira e ɓinene mum ceerno Khalid Abdoullahi Sy mo soringo dande welde nde ceerno Ousmane Ly groupe Yanabi gorko mo dumga to kaɓirɗe to ko Seydou Abou Bamalouk Seydou gorgol ketki malayki jaam yo jaam Allah ñalane musidɓam tedduɓe wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worroɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worroɗo winde jettoɗen goɗani bakara kala kala julen mosabum wodi winde jettoɗen goɗani ko tagɗo kala kala julen mosabum wodi winde holfomo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa holfomo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa wasalam holfomo jiɗata